assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti mon no feen jagudona yow morabetun tawlon jeba kumpital e demgal pular ngardindi kumpital ko ni sifori hore jo leedi mohammed wala cheikhul qazwani ina wayno yihi to leedi arab saudiya to bangi ko faati jokkundiral hono mesul bul khayre ngodo aya way hul tan taldigal ko hunde wande faayida to bangi ko faati hono ben halfel to bangi ko faati nyaawoji be bangi jillu yo be diwu di leedi ni non tigi min jetti mon no feewini jagudona yaw morabitoun tawron jeba kumpital e demgal pular no binon ni e gardindi tawde kay en gari to bangi facciro horeji le do leydi ndi mohammed wala cheikhul qazwani ina wayno o tindi mo to leydi arab saudi ngam kadi yaar don ko faate jokkudiral hakkunde leydi le didde ngam kadi moƴƴinde ko faate jokkudiral hakkunde leydi de tin non to bangi ko faate gilay faggudo ha yotti to bangi jokkudiral e jurdiral hakkunde de leydi didde kono kadi jabbi mo ton hono ben tawi ko ardibe hono don leydi ngam kadi beydude oodo saha jokkundire hakkunde leydi leddi de wonno ko jokkundiral boyngal sanne kadi ko jokkundiral bangal fayda mesud wol bol khayri ko goto ardibe to bangi ko faati landaji dawrugol tawi ko do e der leydi ndi ko kanko ardi hono landa app taw non ko landa lundo kono non ina batti hono lamungu kanko mesud wol bol khayri tiagal ndo bisma do e television morabitoun tawi ko yewtere mum wetende visa mim ina wayno o wawi holli hen tan to bangi ko faati kaldigal kalategal ngal de wonno boyen hay seeda kambe landaji lundugo be bayido wadde yewtere gobe jili hakkul mabbe jeyndi an kobe o wawi holli tan kanko mesud wol bol khayri o wi kaldigal ko hunde wande fayda o dum no ni sabi joori taki mu ustare to bangi ko faate hol landaji keweniti ustutun koyde makko ko to bangi ko faate gila hore julin dido are jappere de ina mani jokkundiral mum goto e jayndi taw ko caggal leedi o wi wawi wiide kaldigal walata de wonno leedi ndi ina deji to bangi ko faate hono hono to bangi ko faati dawrugol e wiide mesur wol bol khayri o wi kon non kaldigal e odo saha ko hunde fonde wonde hakkunde lulnogo e laamu ngu hakkunde ni besungu e besmudi ɗi e wiide mesur wol bol khayri hono Mukhtar wol dahi ko kanko woni porte parole laamu ngu jomnal kongol laamu ngu kanko no wawi hollide caggal nde jeyndiyankoɓe namdiɓe ko faati to bangi hono lulnogo de mbaɗi yewtere gooɓe jiile ɓoyen hay seeɗa ko faati to bangi kaldigal ngal o wi to bangi ko faati kaldigal kan laamu ngu e oɗo saaha ina andi to bangi ko faati leydi kala ina andi to deejal to bangi ko faati dawrugol e wiide makko to bangi ko faati kaldigal wadde noon kala sahaji ina wawi kono noon e oɗo saaha kam leydi ndi ina deeji to bangi ko faati dawrugol e wiide hono jomnata konngol laamu ngu jagorgal kalfinangal to bangi ko faati kotki tawi ko ɗo e nder leydi ndi kanko ne caggal nde hucciti e jeyndiyankoɓe o wawi hollude to bangi ko faati kotki kiide ina wayna ɓe mbawi wadde hen to bangi ko faati tin non yogay leeɗe tawi ko ɗo e nder nokshot ngam kadi ƴewde to bangi ko faati hono gonka mumen ha yettini hono kotki ki ko ɗum noon saabi oɗo saaha ɗum noon saabi oɗo saaha ɓe mbawi ittude peeje mabɓe peccorɗe mabɓe gam tindade yogay leeɗe tin non e leegal noditegal liksar ha yettini leegal tabraxen gam kadi nebbisade yurnitade to bangi ko faati kotki ki holno sifori e oɗo saaha tin non to bangi ko faati nokkuji taw kadi nokkuji ɗiɗon taw ko ɗo ɓe mbiyatɗi hono boowal public gam kadi moƴƴitinde ɗum gam kadi fewnude ɗum nde wonno won koɗorle kewɗe kañumen de goni koto potani wonde wiide makko o wi ɗum ɗo noon e oɗo saaha foof koɓe dergitoɓe ko faati hono ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon foof kadi ko gam yidde e wiide makko moƴƴinde ko faati hono kotki nokshot gam ƴewde peeje mum e peccore mum foof ha gueɗe ɗon foof kadi mbawa rewde lawol e wiide hono jagorgal kalfinagal to bangi ko faati e kotki tawi ko ɗo e nder leydi mauritani e wiide makko ko ɗum ɗon e oɗo saaha woni peeje mabɓe e peccorde mabɓe
to bangi ko faati hono de don fedde kambe ni be bawido wadde ko faati jeengal walani holirto ko faati to bangi hono gede taw ko gede de don taw ko hono ben wondube to bangi ko faati rafi mo be nodirto hono fuñeji de wonno e winderde ina mawni ne hono odon nyaaloma ko dum non saabi kambe hono de don fedde darnide ko faati hono hakki fuñeji be bawido wadde yewtere hakkune mabbe jeengi an ko be gam holitan e odo saha hono fedde mabbe de holno tolni kadi faydagal hono fedde mabbe de e wiide mabbe non kono to bangi ko faati hono hakkeje mabbe odo saha ina keedi ciagal dum non saabe wiide mabbe be nyaagi tan de laamu ngu de wawata dardade mabbe ha wakati hunciande be to bangi ko faati hono cadel mabbe safrante be no feewi to bangi ko faati cadel de kono kay tawtrama dum hono himbe wobbe tawtrama dum hono sardi en kebbete do biram dawula be ko kanko hono ardi hono fedde ira muritani kanko ne o wawi holtan odo saha de e be nyaagi ki de lamugo wawata dardare to bangi ko faati hono besngudidi de wonno ewidu makko hono fe fuñeji didi ko be bibbe mortenabe kede ko besngu mortenabe potro kede gedal taw ko gedal timongal e leydi mabbe jagurgal kalfinangal to bangi ko faati nyaawoje kambe de be gonno ko jilluje der diwonoje di dum do fokati koto bangi ko faati odo saha to bangi ko faati e bale taw hore lindi meedi halde ko faati to bangi hono to bangi ko faati nyaawoje lindi kam kadi topitede e hormede e dum don saabi kambe ne odo saha be bawin wadde jilluje mabbe yogay e diwonoje der leydi ndi gam kadi battade hono besngu ngu gam famminde dum en e odo saha to bangi ko faati hakkeje mo en ayotini to bangi ko faati gonkaji mumen be bari hen to bangi ko faati jilluji taw ko jilluji jaaji e der leydi ndi e der diwonuji di ewdo saha non yogay ben be tawi be ton kay min ko mumen baawi holli tan dum do de ko hunde wande faayde baawi famde hen hono gede kewde e wiide hono ben taw ko be tawonobe e der diwonuji di taw ko yarub to bangi ko faati hono fannu mabbe o jokkondiral wala jurtondiral hakkunde leydi Maroc e leydi Algérie ko jokkondiral e odo saha ngal be jidi tengtinde wala ni ngal be jidi wattude ha jokkondiral ngal beydo wawde kadi latade no handit ni de wonno yimbe kala ina gandi e jokkondiral hono leydi Maroc e leydi Algérie wonana jokkondiral belgal kono non e odo saha be jidi ko tengtinde dum kadi moƴƴinde dum no handit ni de wonno ina teskani ko hakkude ko faati to bangi hono leydi Maroc e leydi Algérie ina wayna ko hettere wotere nan non taw kadi ko hettere poligerio nabe ina wayna e kala sahaji ko dum don addanno ko faati lural hakkunde leydele dedon didi kon non e odo saha hono ardibe hono leydele de be ngoni ko yidde moƴƴinde ko faati jotondiral e jokkondiral hakkunde dedo leydele didi Burkina Faso wana dum non woni gojo mum e odo saha ko to bangi ko faati cadele tawni ko to bangi ko faati sebbitibe jarnguji di barata dum non saabi hono waktuji bennuridi ina wayna jarnguji musti bari ton ko taw ko jarnguji tosti ko famdi ko fof chapante nayo en jeetato neddo mbasi hen pittere mo en gila non to bangi ko faati hono siwilebe ha yotti hono honin ko be mbasi hen pittale mo en e wiide hono jagurgal leydi e Burkina Faso kalfinangal to bangi ko faati hono Kumpital kono non o wayi hotan e odo saha ala fof hono felle jogotinde wawde kadi hollidde odo saha ko kanyumen mbawi wadde to bangi ko faati hono ɗiɗo janguji kono kam ina teska tan e odo saha de to bangi ko faati janguji kewɗi ina mbara to bangi ko faati hono dongre sahel nde tengton to bangi ko faati leydi Burkina Faso ha yotti hono leydi Maroc e wondude japon leydi Burkina Faso e leydi Mali ha yotini hono leydi Niger e kala sahaji hono to bangi ko faati janguji ina kewi wadde to bangi ko faati hono ɗeɗo leyɗele ɗe kalɗe nde nde wonno e kala sahaji noon taw waɗa ɗum koto bangi ko faati hono ɓen tawi ko jogotiɓe to wonɓe to diwan nombo Sahel ɗum ɗo noon min jettima no fewni jaggoɗon a Oumarabitoun min gartano gardini Kumpital hono hoorejo leydi ndi o waɗi jillu to leydi Arab Saoudia gam ɓeydude ko faati jokkondiral hakkunde leyɗele ɗe to bangi ko faati hono on jokkondiral hono mesɗur wolwol hayre goto e ayawaji taw ko ɗo e nder leydi ndi o wawi hol tan e oɗo saaha to bangi ko faati kaldigal ko hunde wonde fayida to bangi ko faati oɗo saaha hono jawrugal kalnagal to bangi ñawoji ɓe mbaɗini jillu e nder jiwonuji leydi ndi
non tigi min jetti mon no feeni jagul non ya Oumarabitoun tawron jebano Kumpital e demgal pula min do ki mon fodore sallallahu alaihi wasallam do jabi jango jamma soni waftu jino gas bawi hojama ciapan tati taw ko do e ayaw Oumarabitoun jamta jam gay jamda kundo yalla wala min jam.